bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓi hen koɓe Ayaw Pindi TV, bisimilla mone Robbindu Diagndeli moɗon weltare min dañi huccidde e moon oɗo subaka alarba hande koye ɗon tan yo Allah waɗanen jaam. Goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe sérenɓe men jijjita kay lawol gotol, salminama jurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna fof ha oɗo mbora saw holuɗen caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal. Kono kadi ndiyam tellotoɗam ɗam wona ndiyam jaam no subaka fof bañimon debba sata ñani wonne bonum gorko bamu Moussa Niang. Bisimilla ma mbani mba kono Aissat Niang mi yiyani ndiyam telloɗam wona Dakar wona Fouta est ce que ndungu siltani Moussa Niang ndiyam nan tello altot attinan sona keddugu wala Casamance fofokoye leydi ndi jeeya kon nan tigui seeni Niang debbo mo Dara haalay ɓe en calmini mon juuri momo en calmini yeeɓiyankoɓe Pindi TV tawateɓe nder e bo leydi kala ko weltanadeɓe kala e saaha ɓen ɓe ganduɗa ko jagguɓe o paani ɓen ɓe ganduɗa ko hormiɓe oɗon aadi mo ganduɗa ɓe piɓi ɗum ɓe piɓdi ɗum e ɓiɓi fulɓe aadi mo ganduɗa ɓe meeɗa hen yatirde caggal hay saaha goto wadde mumen ko weltanadeɓe nde wonnoon Aissat Niang so gamri tigguyoɗi ko yumma jaggue balaɓe mo yettani sababu wamon tudu jomiraɗo subahanahu wa taala kamɓe kala toɓe mbawi taweɗe e nder windande kala worɓe fulɓe susɓe sasɓe ɓe ganduɗa tigui meeɗa yatirde caggal e jaggande pulago meeɗa yatirde caggal e gollanade pulaw kono meeɗa yatirde caggal ganduɗa ko darade darde sembude gam pulaw kadi wasa yatirde caggal. En calminiɓe toɓe mbawi tawede e nder ganduɗa kay dunde baba adama nde noon tigui. Moussa Niang ko ɓuuri tengtude hande ko noon tigui ene wayno ganduɗa ko natal oɗon gorko mo ganduɗa tigui ene taweteno e ɓeɗon ɓe ganduɗa ko groupe keurgue criwo wiyete ko kilifa mo yana mara haala makko ene ɓuuri artude e nder jandeji leydi Sénégal kono kadi ganduɗa kay ko oɗon gardiɗo gomsa bopp ene wayno kaɗon landa o wiyete ko Bougane Gueye Dany ɓe garti e makko e nder jandeji leydi Sénégal e oɗo subaka alarba noon tigui wadde udditirten ko jayde vox populi ko noon tigui alarba jeetati lewru septembre udditirten ko jayde vox populi ene wayno de alhaali trafic de visa ganduɗa ko ɗereji ndewan lawol nawde yimɓe caggal leydi taw kay ko ganduɗa ko alda e ganduɗa kay ko lawol ene wayno noon passeport diplomatique e trafic de visa ɗum saabide ganduɗa haala makko haalanoma e vidéo ji ganduɗa cattonoma kanko kilifa mo yana mara ene wiide jayniyankoɓe vox populi Aissat Niang oɗon gorko fawama junggo hanki taw kay fayimo junggo ko division d' investigation et criminel la dikka ko kañum de bayma ko junggo kanen tawe nder helu ɗiɗe mode den jayde vox popo caggal kamɓe gaare natal la on mo ganduɗa ko Bougane Gueye Dany hoorejo gomsa boppo kaɗon lande ene wayno noon caggal nde holliti maw ya e ganduɗa kay ko oɗon coalition yewi askan wi ene wayno de o wino ko koyngal gotal o nanata kono koyngal gongal ngal heede caggal la Aissat Niang koyngal ngal Bougane Gueye nanno ko ngal ɗon tigui o yaltini ɓe mbi ko Bougane e allié claque la porte de yaw yaw noon ko yewi askan wi o yalti e ndeer o holliti noon ganduɗa ko absence de notoire et transparence et démocratie o ko nder toon e nder oɗon coalition mo ganduɗa Ousmane Sonko en Halif Salen taweron o ala démocratie ala potal ala hunde moƴƴere ɗum saabi kanko yalti kanko Bougane Gueye Dany jayde las squad Bougane Gueye Dany yewi askan wi e Bougane Gueye Dany se sépare ɓe certi ha laaɓi ceer ene wayno ko ɗum ko caggal ko yontere walla mbiyen wasde timmude yontere ko ganduɗa tigui ngal ɗon jutnidal waɗino ɓe mbaɗino siégé to to cente business cente city business mo ganduɗa ko VDN ene wayno de ko toon ganduɗa ɓe ɓamno ngal ɗon pilital kamɓe kala yadude ɗiɗum sumgoji local kono kay ganduɗa ko ala haali oɗon logo kono kay bañeraji ganduɗa kay ko oɗon coalition yewi askani ɗum woni ko ganduɗa ko Bougane Gueye Dany holliti ganduɗa ko henana himo woni sababu de wiidemo yalti ha laaɓi caggal kan jeeniyankoɓe lasa jilli ko alhaali tourisme ɓe mbi ko le tourisme ala goni ene wayno noon covid-19 wayli tigui ganduɗa ko gonko tourisme ɗo e nder leydi Sénégal ɓeɗon jeeniyankoɓe jilli ko to to sali artude tigui ganduɗa ko patronat mo afor ene wayno ko tourisme e hôtellerie ki ganduɗa kay ko waɗi chantage eta leydi Sénégal kan en tewi nder hello jeeɗiɗo jeetato ndeɗon jeyde ganduɗa ko lasa caggal kan commune sikkaɓe liberté Zahra Iyan Thiam déclare sa candidature pour la mairie on debbo omo yiɗi ganduɗa tigui filede ardade ndiɗon mairie sikkab liberté les échos ganduɗa koye artie natal Bougane Gueye Dany ɓe mbi ko invité à signer sans réserve ou à dégager ɓe mbimo Bougane cifa gonaɗo walla ganduɗa kay pellita gorol mbaɗa dégager goppiɗa min e yewi askan amen wi noon ko ganduɗa ko ɓenna taweteɓe toon leader aji coalition yewi askan wi caggal kanna président gomsa boppo ɓe mbi ko se retire de la coalition e débal ene wayno de ko kanko Bougane Gueye Dany o yalti hen ha laaɓi yidde yaade kanko goto e ɗinoon sumgoji walla mbiyenna ɓeɗon ɓe ganduɗa ne ganduno tewi o ɓoyata toon caggal nde siifi o je pars à moitié o wino ko fecca yahara kono kay feccere heddi bo walla kilifa mo yanamar ɓe mbi ko kilifa coincé les députés moyen risque goro Aissat Niang kilifa wona kañum tan ganduɗa ko loska walla mbiyen wona kañum tan jofa e oɗon alhaali saabu tigui en tawe hen député ji ganduɗa ko sarɗiyankoɓe ɗo e nder leydi Sénégal kono nde hoore leydi Macky Sall wi ko ala jurmeteɗo e oɗon dossier so tawi tigui ene waɗi député ji o mbaɗe sanctionné yo kuulal yene mumen o quel que soit son statut neɗɗo o no wawi fodde foof eko wawi wonde kala so tawi de omone alhaali ɗiɗo ɗere nder lawol yo waɗe sanctionné kilifa noon ɓe mbi ko na rien à voir avec
solide des députés au jidane e kawu di ganda ko passeport diplomatique idon député kilifa e ganda ko kamu mo jidai idon kawu député di visa di goddi ganda ko wimbe wodbe barano idon visa di enama non dum non tewe der hello jobo der jande les echo jande libération al khalidi non visa di ganda tigi udditi dum wala ben ene tawe hen ganda kay ko passeport diplomatique taw kay ko trafic de passeport enama non la dik woni des divisions d'investigation criminelle udditi losko ngongam kay andude tigi ganda kay ko bedon tigi ko kay fawdi jungo yogay mabbe ene wayno non el aza djadi konde ene wayno non kanyum ene tawe der odon al hal ko no kay député ji Boubacar biaye wondude Mamadou Salmo Benno ene wayno kay ko djahen Sadio Danfa odon mer kanyum en kala ene tawe der odon al hal be bi ko copie passeport diplomatique mo Mamadou Sall e wondude tigi ganda e odon na pido makko ene wayno de ko biaye kanyum en kala tawa en der galle konde ene wayno non dum wori ko to Kamberena Aissat Ndiaye galle mako tawete to Kamberena tagal idon bulletin de paiement indemnité parlementaire dum non ganda tigi faamu jungo ene wayno histoire wala mbiya na tarihi ganda kay ko faux mariage ganda kay ko dido na député ji mbadano ngam kay ya nawde ganda ko beno rewbe ganda ko toto tiagal leedi ene wayno ay mairu nyinga o wi ko aucun député appartenant à mon groupe ne sera protégé so te wi ti ganda ko dido na faux passeport ene jaayen député wala mbiya sat yanke tawte do ganda tigi ko ya parti mako ene wayno kanyum wonta jurmatere kanko wi non ay mairu nyinga ene tawe der jande libération jande enquête colosse enquête ari ko al hali sumgoji local kono kay e al hali parti démocratique di Sénégal parti démocratique du Sénégal ene wayno non natal on pabdi sopi Bamoun Karim Maissa Wade wite ko maître Abdoulaye Wade ene wayno de ko al hali kuli kuli mbele de holno PDS jogori der raade di non sumgoji ene wayno wiide mabbe kambe kay coalition odon tigi maya ton ganda kay yubide sumgoji local e wiide parti mbocho sonko e Khalifa Sall kanyum kala jogi agenda kono kay mo jida e ganda ko mo PDS jogi o docteur Moussa Diop ko ngi mako tawi o ni ya pas de mal ou de perte pour le PDS so tay be gonde sonkoen be gondane sonkoen wala be jame yewi askanewi wazabi jende ala perte ala nabiti gi ganda ko tiadere wazabi yaden dum ne tawi der hel tata bon de don jende enquête jende l'observateur l'observateur arti ganda ko jago gol kilifa holno ganda ko be don mi ngene division d'investigation criminelle fawir mako jungo tan tawi der hel jene yo de don jende l'observateur be bi ko les dessous de l'arrestation de kilifa dum ne tawi der do jani tiagal kan be bi ko transparence et reddition des comptes dans l'administration car administration wala bien ligobe gouvernement fof makki kumba ci mbo wi ko wadi renforcer contrôle judiciaire jagorde kala ministre be ene wayno Aissat Ndiaye kal ko mbay gollade no mbay gollorade sifa golle mabbe kala makki sala wi ko yo beedo tekkinede rewino go ngam kay ande hollo ganda to ba lajirta wala mbien ande tigi ganda ko holko for hen wala mbien holko foran hen holko rewena lawol wala holko rewane lawol wi non ko makki kuma cimbo kanen tawe der hello tata bo de jande Youssou Madji Gen jande quotidien article ko ganda kay ko al hali relation wala mbien jokundiral mouvement des forces démocratiques de la Casamance MFDC e ganda kay ko didon emote nganda sat siftor sift seppoji mois de mars ye jitaade ndede ye jita seppoji mois de mars en wayno me gatten be mi ngonda ko jotundire dawru gol do der leedi Senegal roi dusuy on gardide usuy en way non be bi ko sort di bois e yalte de don ledde ngam kay soude ko ngodon khali o wi ko tank il y a pas de roi dusuy tant qu'il n'y avait pas roi dusuy la paix n'allait pas revenir en Casamance jam artray der odon diwan mo Casamance ina wayno kongi wala mbien ko losku yañ ngon ko jayne ko be ma jambal jagn ba dem ko dum ne tawe der hello jegomo jedine ndedo jayne dum nono woni ko tawte der hen e tiagal quotidien ko jayne ngendire le soleil jayne ngendire le soleil tawe hen natti natal la ganda ko lamtoro buru gede woni president de la republique mais son excellence monsieur Macky Sall won de natal ganda ko on horejo jagorde leydi ethiopie wite ko abi ahmed ali ina wayno non on ko yilno der leydi Senegal rewindade woné gédé kono kay ya e yillare ganda di ko didon projet di ganda ko horol lindi dani dum toto ay bédé ganda ko aéroport international mo Blaise Diagne e on dewde on pôle urbain mo Jam Niadio en wayno non dum non woni xawisé mako kono kay ya woni gédé ni ganda tigi o yoni dum no fey kanko odon di jahore jagorde leydi ganduda tigi ko Éthiopie o wi ko obbe bi ko il se dit impressionné par les changements notés au Sénégal sous l'impulsion du chef de l'état ko waylo waylo ganda tigi Macky Sall wadi dum der leydi Senegal woni ko ne ganda o welti ko nakay woni kawise makko kanen tawen der helu didama den jandi le soleil jande start tiftal balli en natal la ngam natigi ko ni kim ngindi jole di Senegal les lions de la teranga en gal potital mabbe hanki toto e start mamsa masamba deba mo ngonda ti yo yubinam toto Brazzaville en non
vraiment content, un match content pour les éliminatoires mondiales 2022 pour le Yubine Toto Qatar. Et nous avons Aïssata Ndiaye qui a été deuxième journée où nous avons été venus à Tchagal, Bisma de Togo, Lapi Togo, tu es à la guerre de Djidé Ndiga, et nous avons été battus les Sénégal pour le Congo, et nous avons été battus les Sénégal pour le Congo, et nous avons été battus les Sénégal pour le Congo, et nous avons été battus les Sénégal pour le Congo, et nous avons été battus les Sénégal pour le Congo, et nous avons été battus les Sénégal pour le Congo, et nous avons été battus les Sénégal pour le Congo, et nous avons été battus les Sénégal pour le Congo, et nous avons été battus les Sénégal pour le Congo, et nous avons été battus les Sénégal pour le Congo, et nous avons été battus les Sénégal pour le Congo, et nous avons été battus les Sénégal pour le Congo, et nous avons été battus les Sénégal pour le Congo, et nous avons été battus les Sénégal pour le Congo, et nous avons été battus les Sénégal pour le Congo, et nous avons été battus les Sénégal pour le Congo, et nous avons été battus les Sénégal pour le Congo, et nous avons été battus les Sénégal pour le Congo, et nous avons été battus les Sénégal pour le Congo, et nous avons été battus les Sénégal pour le Congo, et nous avons été battus les Sénégal pour le Congo, et nous avons été battus les Sénégal pour le Congo, et nous avons été battus les Sénégal pour le Congo, et nous avons été battus les Sénégal pour le Congo, et nous avons été battus les Sénégal pour le Congo, et terminé troisième et on a la compétition. Nanti Moussa Niang dans des barreaux de fête dans des cambe cambe boy de ou bien jouer des premières places. Quand on en ko havi yimbebe ko havi sénégalais ko woni ha joni en mbawa wiide wiw faade coupe d'afrique dañ ko hoder ko mondo kamen kalan ni yen dañ tan coupe d'afrique ko kam dañ wonde première place ko kam ngam do joni wana ni ngodjam Moussa Niang yo tan coupe d'afrique nat kam sénégal alandi ya tiadelle fof wona nganda ko fettobe c'est que mimbe heewi de sen ngay problème menen sénégal ken boy bi jogade nganda ko zuru ci fettobe sa standard dounde afrique fottobe urbe hen mantina wona ko be sou Senegal 2002 avec l'épopée nganda ko Elias Jufen Fadigane Salif Diawen hande ndara Sadio Mané Idriss Gana Guèyen Boulaye Diagne nganda Ismaël Sarr ko andabe partout dans le monde on a marché mondial aben hen hande kaldu bida a championnat Angleterre wala mi a Premier League kala hala Liga kala Ligue 1 française ko zuru Senegal nabe burton hewde wode men standard yi edon gede fo Aissane Diaye en donki nganda ko adul coupe wona zuru ye woni ko nganda koy heblobe jom rasajen be tigi Moussa Niang ngarene gede rendo gede rendo non hande kalten tan ko ka kilifa odo mo ganda do joni amone garde à vue do bebe ganda kambe ngoni division des investigations criminelles pawe mo jungo odo saha ngam tan enquête mo ganda ine yowitino trafic de visa ji ganda ete kanko amo takuno hen yeno mo video mo ko do mo ganda o mo kebano hebno kopareje faade ko way non dum don fo non gilanden enquête ne udita kono Moussa Niang odon trafic ene inna hen wonbe suudu sar wala mbiyen sarde yen ko be ganda kambe ne be inna ma hen innita ma hen dum don ne yihi ha hala hen dewle ganduda yete kumete ngam debbo wawa hebde dum ko ganda kanyum woni passeport diplomatique Moussa Niang woni ko ganda yete hawnima do joni hulbinima sabo sota yi so yi ha dewgal ena fijire ngam hebde passeport diplomatique wadde faux mariage wala ni resane do sa tawa yidde ardaki don ko tabi dum ko ha o debbo heba passeport diplomatique woni intérêt koko woni les e ko way non hulbinima kanko kilifa non o yeddino o wadino conférence de presse ko way non kono non do joni yama tan o fowa mo jungo sabo mataw ina wawiyede ko flagrant délit sabo yete koko dañi vidéo mo ganda yaltinama hollitama ha sabi o don enquête uddisono Moussa Niang la main dans le sac ina wono no jagga jungo ina woné der kan ganda ko yé der o don sakos vidéo kulli no ganda ko kilifa ina woné der o don hokke ko préj ngarin hala gasé gilnden a yéyana hal hanki division des investigations criminelles yi wori mo koyir ina wono Aissane Diaye kilifa na riya dander kono trafic de visa siftindi yimbe trafic de visa ko oydo e der leydi Sénégal Aissane Diaye yimbe ganda ko wodobe modifier wodobe falsifier a haali hala joni hala mariage mais resa kaari pour yidde yaade Europe dum yama jotta ciera jomun dum ko adi frustration dewle kewde wala men famille kewdi keddi hen dum ko deuxièmement mi signundire kaari faux mariage pour nami dum ko deuxièmement troisièmement ko centre bi wala men artiste bi won do der leydi Sénégal jomun jeu Europe wima Aissane Diaye adu 2 millions Sambo Diop adu 2 millions Amadou adu 2 millions de rinde dum non len ko pej fof taw wadey mon an ndiarta ko yaade wadoy play wala men yaata wadoy jeu wala ndiarta a caractère d'un artiste dum non ko yiado ko boydo wadde men o phénomène on fori hankadi dartinede a propos des députés kambe kamabe e kakilifa jida député ji woni holum liguro beta ko ñobere o yonandu men budget ji di ngorande de yonandu men tu vois
ko ko créo yonandu men hol ko yonandu men yade wadde corrompre yade wadde falsifier des documents woni sababu hore lendi Macky exige la lumière sur toute l'affaire ouyma ko ala député wondude makko wala mo wondane makko ala estati mo gonda ti dum way jogade wala kufun mo way jogade a wasa loskade et kala loskade ganda manan der sa yi ganda ko piltal mo biyeti ay meruñi o ko gonde groupe makko wala mo nanane groupe makko fu manan der Aissane Diaye yoni dero gessanga sa corruption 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 ha holna elle est barre rouge jonjon ji dene barre noire corruption Sénégal en tout cas vous a nya hulbi newa en batta soratan weltinde won hen yebi e kobe biyetedo Aissata Diggo debbo mo di mata woni ton to ganda woni to États-Unis to amin chalmino mo no fi kono kadi Ibrahima Omar Kanto Mauritanie Dura Karamatullah Diallo kanko ne o salminama woni koto diwan mo France Issa Diallo kanyum ne to France woni o mo ganda kanyum woni Houdou Diarra kanyum ne woni tan ko ton to diwan mo France Hamdel Malo wala Hamel Malo kanyum ne salminama no feewi Aminata Sall kanyum ne salminama yettama juraama Moussa Nia kono non min mi yi joni nday rewbe be puddi marde no hanete franchement chapeau et félicitations Aissane Diaye ko chakuri ni lar defo non tigi Moussa Nia non se dem yidum tam vraiment hankare en choftangal et courage et tousangal be Edouard kono kadu yettire ganda ko halalebe men wala mbien na ganda ko technicien men wonbe karalagal be meeda ganda ko yatir tiagal hay sa gor kono kadi en yebi en kobe ko en laske ben Aissane Diaye ko yimbe meeda yatir tiagal ko wayde jibi jongen wayno tidiane gisen ni wo wayno Ousmane Diamankay ni kono kay yumma pindi so ya yum ko tan popula ngo andi woni nena men leldo sin territoire France Aissane Diaye calmini be jurima be en calmini be kartudi vraiment en jettabe ganda fay dande be ndari yo saha non tigi njokke yebde njokke wadde e men njokke wadde commenter bani mande bay Aissata Diaye wonno ban ngor ko Moussa Nia hede no ene bangal camera wo ko Samba Diop en tottude won tan e wondude Amadou Touré adandi Amadou Touré ko donnodo de balde fo ko dum tagi min beltimo no fe e yeb gongol ha gongol sallahu alamdo jabi